Wondi kun haqqille, pottini kun junubaaji. Wondi kun e Allah annabiijo muɗum Muhammadu kasetun, okko un tagaaɗo haqqil, o nana kasetun jalni kun. Okko kun tagaaɗo jaleeɗe e piiji anna, o jala, o ƴoƴa, o faama, o tawa hii kasetun. Ɗo waɗa o jento fii aduna e yimɓe ɓe pilanji mum boni. Jentoɗa tawa hii si gorko haaɓi jam mum on ko jam makko on fof. O rondoto o njanɗe, o rondo o accita jam makko. Nana ka sagata on e ɓeyngu mum yaana waya si ɓe bu'ina ɗon. Si iwi ɗon, nana ka deemu wonno buuse sari woni ñawloy ɗon kilo 4 e junngo deemu. Si iwi ɗon, nana ka neene ndowru e neene toti nawni duno ɗon. Mo be neene mum no wela ɗum. Si iwi ɗon, nana ka sagata on yaano felle no jawne wi giggol ngol no yurmi fof wi no yiɗi mo. Jaka si satti a annda giɗo. Si iwi ɗon, nana eyta sombono e bare ka ñeññeli. Si iwi ɗon, nana hakkunde mboddi ndin e paykun kun ka laaɓal ɗan. Fuɗɗore ɗen eno ko kirɗi ko mbiɗɗo taafu no ɓuri ŋatta muusude. Mo lanndike ma ko ñiddi aduna. Si debbo waɗi baaka o letaniima kosam. Sogolo fiɗi horde nden ñunngo ngon kanko. Dari googo e termuusu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Hoore mbe walaare e firsideeri. Allah ñiddini ɗum. Ɓisugol farta a kositi. Allah bonni ɗum. Yargol ataya ƴakka mango. Ndikka hara e saabi tiinaare. Mo waɗi foki a haɓɓi karawaati. Hara e tini ɗin o lanni yurminde. Tawa ɓiɗɗo taafu no ɓuri ŋata muusude. Sabu ɓiɗɗo taafu ŋata ko ñande wotere muucata neene on tigi. Awa ɓiɗɗo taafu ñande o neene ɗum ŋatindiri ñiije ba huɗaaɗo ci rondaama dongal ko neenan yoy. Bu'ine uttere neenan yoy. Ñalla si ñaama neenan yoy. Fotta e bollal neenan yoy. Ceene jinda neenan yoy. Hayro antigan neenan yoy. Golle neene ko noone ɓiɗɗo. A yaw etema Allah ne yiɗi kaari. Si ko jiiɗi wonno jawdi gerto joora e 20 segele joora ɗiɗi. Beeɓina cofe ha neene jewna leela. Ana ɓe na kaano du ana. Allah ne ɗum ha mbuɗo naade yiite. Allah ne ɗum ha ka bareeru feeti hono ngo ko an waroy tan. Allah ne ɗum ha ka julɗo Allah fotti o ko mi tuuban Allah mi tuubani o. Allah ne ɗum ha ka donga kewɗon ka e mbatu ngu o ko an janɗi leggal daande. Allah ne ɗum ha ka mboddi tekki o ko an waawi ndaga. Allah ne ɗum ha ka warkeɗal o damuri ñoo o dongili ñeeñal. Allah ne ɗum ha ka julɓe Allah fotti o ko mi tuuban Allah mi tuubani o. Wo Allah ne ɗum ha debbo moƴƴo hay wo e liibur. Allah noon no yiɗuma. An a heɓi ko weli wo si ko kile yaaɗa. Allah no yiɗuma. Ka centi kero jay wo ko bare ma nangata. Allah no yiɗuma. A bakike oto si ko ambulance aran ma wonde ma. Ɓe on Allah yiɗima kono ko fololol ngol. Si jon jawdi iili pisso ana fonnona inchallahu, inchallahu. Mo ala goɗɗum si oli ɓena noon kadi accan nen ko Alhaji Abdul en maaki. Siɗa jogii jawdi a henna yumma ɓeyngu ma. So wi ñawyaka mo merde. A yiya mo ñoƴƴa galle ɗe. Ɓaawo ñiiri kanƴi kanƴi. Ñande irɗo wawi henna e tagaɗo jon jawdi ko yo yiiro. Allah bonni ya paamoyen. Balɗe 10 ya paamoyen e police no gerdude. Ko atan d'abord waɗi constat. Ɓe seedi hoore le c'est lui. Si Allah okkorima jawdi. Hay foɗɗa e conseil police, a doƴƴima kamori iw, a jonnimo 15 000. O yettoma, c'est pas ton faute, c'est pas exprès. A tewaki. O seede jawdi ko lekki jawɗere. Mo liili kara liilalirande kanko e ŋañagol ko waalagol. Mo liili kara liilalirande kanko e ŋañagol ko waalagol. A yaw etima kela neɗimi kono na fii jawdi. Accu ha yalta golle ma nan ko lanna. A andayni wal debbo. Sagata ƴettino debbo. On sagata kuyonjo, komojo. On debbo no ara nol to to tal, anal tal tol, tol tol tal, anal tal tol, gorko no man to tin kata tin, tin tin tin, tin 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 tin. Andi gorko mantiɗo. Ɓe yaa seeɗa. On debbo gorko ni aron siwa yaasi. Debbo ni, "Propagande ma on gayanta koy. Ñappu, ñappu ko Allah fawi e ma ko." On ƴetti bagage ma on jiira gaɗɗum. Jiira kerol dundu e jimbe. Kaw, manti ko bimbi piiro. Ara ko utta ko lanni worɗude. Ko ɗum aɗo du'ani mi geeta Allah kode jawdi darindi. Ɗum ɗum ko oto bonɗo. Mamiru mo ala piñon. Allah kode jawdi waalindi. Ɗum ɗum kay ko debbo ñawsuɗo. Itta 200 000 francs CFA. Ƴamoya deyum. Ka ɗum hewti kama naɓɓi nde ore en e indien. En ɗo comprimé ceɓe kulo kulo no warbe o loowo. Dewgal laatatako. O mayata hetta sundu goɗɗo naata. Allah okkori ma jawdi darindi. Mawɗo wi on ɗum. Walla okkoren ko Allah reenu en ayna. Mbimi ɗum ko kaso. A yi'a wuluure e kaso, gardien on reeni Allah no ayni ɗon. A yurmende ɓura al ɗum. Wo Allah warren ka, wo Allah naw lawol Lagine yeeso. Mawɓe ɓen duwoto. Allah nawran en leydi Lagine yeeso. Gila o ɓe ka fuɗɗi sarsude. E kalana sangareeji, e firiya. Leydi feƴƴoyi Alman fédéral. Ka jon leydi yaari yeeso ɗe ndari ɓaawo ga. Ay duwaaji no yurmi. Mawɓe e tuma Allah mo ɓoynta lancu en. Ko on tuma RDA naati. So juuɗike 7 heures wo ko reni o. Ko 3 heures 25 mo be soƴƴo boota mo wondi on. Andi ko so wandi si fenande manka. Ay ɗum fof wona du'a noon. Mawɓe ma kala ɓuttina leydi ndi. Joni sa ƴetti almeti, lafor no waɗi kuuru. Leydi ndi ɓuttini ko wuli ko no jokki yimɓe ɓen. Andi ɗum no yurmi. Sa heɓi hande ɓiɗɗo, a waɗi denna bo welɗo ɓe du'anuma. Si tawi ɓe yari winto, Allah jippinan en ƴawɓe ɓen. Allah jippin ƴawɓe ɓen. Ko Allah jippin ƴawaɓe mum ɓe, ƴawɓe ɓen kam walano toon. Andi ɗum kadi wona du'a noon. Sa welnaniɓe e denna bo, ɓen na Allah ta ɓiɗɗo lando mbaadi e nene. E lando mbaadi nene e baaba. Joni ɓiɗɗo ko noon e landade. Ko dorogu, e kunte biini sulorɗe, e tambana ya defa ɗum, e laɗɗe seeɓude, e laspeeji, e ko fiya yimɓe, e nambaraji, e wargol hoore, e yargol asula dara o ɓe ka regila ɗum, waɗa ɗum morceauji tati, ayi hande pay ko goɗɗum heɓi gabaruji nayi. Koyde ɗen surre e feere. Anni wiya on surre e feere. Tewel tun e surre e feere. Allah bonni du'aji bonɗi ɗi. Ko Allah ƴettu ko moƴƴi ko waɗa geɓal meɗen. Gorko ndi ɗum aɗon siwaya so debbo ni ɗum ko haaju ma noon doymi yaa to solla jami. Gorko no yaa tin kata tin, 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 debbo no ara noon tol tal, noon tal tol, noon tol tal, tal, tal tol, noon tol tal on to. E ko to, si ɓe manu sa o gato. A woni juɗo biredi ko nden, a sonkana mo to yetto ma ala farinta on ko angiye, on sa'ay mi juɗay ko gonga makko. Debbo kanara metta jonnugol dépense ko a renta toon. Ko honno wawanɗa debbo kanara ɓuri hirande e coƴƴa e kompule kendeli e hoɗo sera. Lekki taɓe jalma ko an tagi mo. Allah bonni ka boni. A yeho etima kan jernade no ha ñoƴƴinde rewɓe. Ñoƴƴini ɗon kay walduɗo. Ko talki ɗuɗi o si walduɗo sukki debbo e hay. Debbo no ñoƴƴine kono ko nokku ɗo, o nokku ɗo, o nokku o yahata, kono nokkure e nokkoɓe ɓaawa kaɓe nokka. A wayru pappu nokku ndu yalti. Allah bonni ko boni. A yeho etima deyi, mais yango ɗi aduna a ɓur kinal. Ɓa heɓitete kinal, a ñittoray, a juuliray, a lunnoray, a foofiday, a nawiday, a nawniday. Sa fuññama e wurɓe ɓe o nanɗo jogol ngal mum nga sintira. Wona ɗon yangodal. A yetta woɓɓe ɓa jawɗo men mbaɗa ndi a Fuuta. Ɓe annda noon ko woni a Fuuta. Caga ñaama ɗi, hara Fuuti. Kondo bo wujja ɗum, hara Fuuti. Jomboya feetuɗo, hara Fuuti. Ñawla huɗaaɗo, hara Fuuti. Mara haa wirto, hara Fuuti. Fuñña no mari ɗon, hara Fuuti. Wagu toon feƴƴina ɗum, hara Fuuti. Si nawyi nawni, hara Fuuti. Fuyta dewta ɗon, hara jawɗi. Wona ka Allah, wona ka wuure, wona ka maaye. A anndi wona jogal okkata ko ɓernde. Aya, etuma ɗa tummaɓe Fuuta. Sa hooti Fuuta ala jawdi ko balɗe tati ɓe rottanayi ma feere. Kamɓe tawi ala bagage o ko an e yaade soppuru o hawtata. Sa yi hoto kan ko men amiɗan jala, habbo muttare on haa ɓe ara ɓe ka ngesa men gaynta o peter peter. Allah bonni ka boni. Aya, sa hooti Fuuta, a sansaki ko balɗe tati an tun. Yeeso toon ka goɗɗo ma o ko anndude tenula mayde ngal. Ɓe tuma babawa, kilo 60 seppugol, oto ala torso, ala oto Allah yange. Yangi ɓuri fuɗɗode nden. E kaw, so on fokkiti jama ko haɗa yaa toon. A yiya toon acce wayno nden ɗon, so on ukkiti ke yimɓe ɓen ɗon metti noddude. Ɓa hiɗa wawi toon wa lanɗo magi. Allah bonni dankotoɗo ɓengu mo acca hoore mo ara ko huɗaɗo. Ara yangani ke kondo boy. Ɗum ko buy metti. Kaw, ɓe seeɗa jongal en ittan ɗo. Debbo ni, doy mi yartam, mi anda camu camu ko Allah fawi mon ko. Jakka kotto o maccuɗo beppinowo yimɓe. On no sakki yimɓe yeeso to. Kunde no ara ɓawa, lele yo, lele yo, lele. Doy mi yarata ɓay mi new jaagoɗe si Allah jaɓi. Koto, piyoji yimɓe na dugula. Ko lesu ɗon waɗi budde on ko o yawi nulaaɗo. Ɗum no metti ɓe. Aya, ɓe to arsi ɓe sira ma nulima, ka ɓe ƴettane landol ngal. Sa townata, ta wi ɓe a townata, wi tun hoore townata ɗum ɓe kalkilay. Ɓa kamɓe o an wo ko hoore marɗon. Hara ɗon jentiti otoje ɗen. Ɗi gorejo ma witti waya si noori ta wi horike. Wi tun en mba juutoyi, mo andi ɓandu lan ni ko non tigi yarata. On iɗi langa non si wayasi. O debbo no ara ɓawa to, jongal o ni accata lan ɗo, min mi yahi goy. Jira gaɗɗo. So ngewti e ngal, a wayra e jokkude tan debbo ni min ɓuri. E ɓe to kadi wi Allah ta sellu ma nde wi ka wi technique. Ɓe tawi ko gonga maɓɓe. Ɗum no yurmi. Hay ɓe muuta ko ni boppo ittan ɗo. Debbo ni doy mi yarta ɓam ñawlaki goɗɗo. On ni mi habbo, mi habbo ko ndi wota nambara waɗu. Ɓe wiya ɗo ko espere. Sabu jiira gaɗɗo no metti naɓitude. Kaaw. Ɗum ko buy yurmi. Annda debbo ko tura ɗuuɗi fanɗi 4000 daneeji. O bandijo arta e jongal no nde o mon frère sawa, o ni sawa. On lan faala buy ndema ɗo anene ma haa o ka woni o. O wi kono buy waɗa mo o sanda man ne sandi sikete, c'est mon travail. Beppingo yimɓe. O wi baaba accu o Allah ko seede mi buynte anene ma ngal. Wo ɓe ngwanora baɗo o tawa dawali. O wi baaba piti am o c'est pas aujourd'hui. Te casse la gueule tout de suite. O wi baaba accan o aɓe. Ɗum ɗo biri biri nuccu. Ɗum ko kisire nde. Ko jooni mi bu'inay ma. Fottigol mo o ɓanti o wi mo kan. O wi mo ɗo kan. O wi mo yiiƴimu. O wi yiiƴimu. Piggal tun e ɓiɓɓe mum. Allah fawi on. O waali. O wini ɓa nayo mi wara ko ni. Piggal feƴƴata ɗo. Ɓeygu makko arta e ɓe mawdi mum no waali. No faɗɗano kono fuɗɗi kettude hakkille. Debbo ni o he. Worɓe fof ko gotum bo amande ɗum ɗo buynike. Ɗum ko beppinere. Jongal o ko habbagol ma ɗo waɗi mi o, o heɓi buyno on kam. Buyna ɗo nayi ko habbagol goɗɗo. Si goɗɗo beppinama, o tawi mo habbi goɗɗo. Jongal ni tan ɗo debbo ni nano min buyni on. Si ɗo mari ɓernde on online on. Mais si goɗɗo liɓe ma takko ɓeygu ma eto duña mo takko njaatigi makko. On fof wona nambara gooto. Kaw. Ɓe seeɗa jongal o ittan ɗo debbo ni, non na min buyni on de. Ɓa buynaɗo kay ɗa hono foofa yawna fow, fow. Si yimɓe ɗo piiri wallu ñittiɗo o. An non no ɓe buynimo. Kaw. Hay ɓe mutta ko ni tan ɗo debbo ni, moodi. A kemilan ɗo on. Gila ɗo heɓi ka yaaten ɗon. E gila ɗo heɓi ka ɓe buyni on ɗon. Konto ɓuri woɗɗude. Jongal non tawi moodi en, ɗum ko wirtere. Ɗum ɗo no metti. Jongal non arta e korgal no wuppa. Ngal fote a tatara. Yetti guluuji ɗon ni jaaja jaarama o wawa. O mo hokki ma ɗi beppinana nde no ara ɗo. Tanki mi nanali ma oloro wa deppo keso. Wekkinana ma olo ando ko min tigi nulma. Tanki non a yiyali o tawi mo hoore makko. Hay o tunini lince ɓeydu. Hay o tuuti ka dande ɓeydu. Si koɗi fof taƴama ko min nulma. Puynanam mo. Jongal non ƴawi ɗon e hoore lekki. Kunde no rondi yaɓɓere. Lele yo, lele yo, lele. Ɓay mi ñawlaki goɗɗo dow mi yarata so Allah jaɓi. Faalaɗo o yaaru wa taski so Allah jaɓi min ko dow mi yarata lele. Tawi o korɗo no wuppa. O ni jaaja jarama ni o mi naata joni e ma pakalanta o. Hay buy waɗama o ko ɗum yatti tan. O rondi, woya yo, woya, mi tuwa yala. Dame makka dame, dame makka dame. Yena jo jam gunde. Tuwa yala, tuwa yala. Buyni mo, piggal tun e ɓiɓɓe mum. Jongal on anndi pellet, fewndo ɗo. Gite mbaɗɗu nandi, si ko piggal tun, ɓeyngu makko heɓi ɗum. O jo ko jippino haa o, ko ɗum o waɗuma. Immoore makko. Ko ndey no wulla ɓe to, jongal on immoore makko, ko ɗum o waɗuma. La ilaha. Ɓe ndaare piggal, immoore makko. La ilaha. Ɓe hippu no wulla, jongal on min e ngundu ɓe buyna e hikka kam. Enen en boye o taraw. Ɓa ɓe beɓina e ŋana ɗon nden, kono ndikka min. Min ko banto woto ɓe. Ɓe ndaare piggal. Lince ma ɗe fof cooƴi no moddi. La ilaha. Hey, wonnino ka dande ma. Ittu nin no manda si ndi ɗon cowtiti. Ɓe hippu no wulla. Hey, hey, jongal on, wuppoyta. Manda si ndi ɗon cowtiti. Ɓe hippu no wulla. Hey, hey, jongal on, wuppoyta. A wawata yaade. Ma goɗɗo ina jokki koyɗe ɗen. Manda so lawtere ɗum ɗum. Wonnino ka hoore wuddu. Min mi anndaa no ɗum ɗo woniri. Ɓe hippu no wulla. O ŋaccata la kande kadi. Ka tippuɗo o, ko ɗon mi tippata so Allah jaɓi. Si yedduɗo moodi o, ko ɗi buyirta. Jongal en ƴetti paɗe maɗe. Lawori koyɗe ɗe, mi heɓa e paɗe yeeso, mi yiltitata ko tawa heno ɗon. O ƴetti complet ma leppi on haa kiito o. Ko mi ɗaɓɓi jawdi. Wona jawdi ɗaɓɓi, ma mi jawɗaali taw. Mi heɓa yeeso, mi yiltitata ko mi tawa hunaano ɗon. Ko waɗi lamba. Wo kotani ma kaŋŋe ɗi, wokki ɗo ɓuri kaŋŋe. Si mi laawi keegal, ko kotani mi, ko to jongal ni gunde nde, wo teppere to ngaccata. Hunduko fof kanko o anndi kewde hewtoɗen. Kono ɗo ko ɓaawo mo. Hunduko woodi. Kay sikkuɓe woodi. Ɗi pay sa weli hannde. Koto. Jongal woni ma en dey. O hakkilo ɗo. O hakkilo ɗo so dogii mi cowoto min. On accata lan teppere. Ɓe ay seeɗa jongal woni no woɗɗi dey. Ɓa en siwa. Gila ɗo heɓi ka ɓe beppi ma a beppuɗa ɗon. Hay kuɗa lince ɗen. E gila ɗo heɓi